Gorko on no ɓeydi ko yo raɗe o yaltine ɗon hitaande hara o tippaali ɗon. Ɗum ɗo tabiti ka deftere Allah, nde tawata konngol janngangol ngol montaama, kono ñaawol nden no heddi. Tabiti e sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, tabitiri e fontaango sahaaba ɓen, lunndiiɓe ɗum ɓen, ɓen ɗon haala mum kan ƴettetaake, feere maɓɓe nden yeƴƴitetaake. Jooni non, ka Lislaam, kala hidde si waɗete, ko bee tefee taho anndee moƴƴi, ene ɗum hara waɗi, haa tabita hii pellet waɗi. Wonaa yo nane tun, inne awa ɓanneeɓe ɗon. Naa ɗum de ñaawete haa gaynee taw. Anndee hii pellet ko ko ɓe tuumiraa ɗoo, ɗum wonii goonga. Ɗum waɗi o fuɗɗorɗo o wi'i, "Wa min shuruti wujubi iqamatil haddi ala zani", no jeyaa e shartiiji fii waɗɗagol ñinnugol hidde nden e hoore jeenuɗo on. No e shartiiji ɗin taho, thubutu wuqu'i zina minhu, tabutugol yanugol zina on immorde e makko, tabutugol wonde o waɗi zina. Bee ɗum ɗon taho, si e wi'e en waɗay ɓe hidde, bee tawa ɓe waɗi zina. Tabiti. O wi'i non, "Wala yathbutu illa bi ahadil amrayni." Tabitataa e hoore goɗɗo wonde o waɗi zina, sinaa hara ko gootel e piiji ɗiɗi. Ko ɗum ɗon tabintinta, goonginta, fellintinnana en wonde on tigi waɗi zina. Ko si en heɓii gootel e ɗin ɗon ɗiɗi. Hiɗi waawi hiɓɓondirde kadi, kono gootun no gayna. Al amrul awwalu an yuqirra bihi arba'a marratin. Ko nde kanko waɗɗo zina on tigi o qirritoto zina on laabi nayi. Kanko ɗoo, ka madhab Imam Ahmad, mi tañini kadi Imam Shafi'i no tawti mo e ɗum, ko wonde qirranɗe ɗen nde wootere tun gaynataa, laawi ɗiɗi gaynataa, laawi tati men ko bee timma laabi nayi. Qirragol, hiɗen anndi, ko ñinnugol golle e hoore mum, inna hii ko min waɗi dey. Hii ɓe kan sala. Hii ɗum ɗo Allah hoddiri. Hii faale fooli. Sifa ɗum, ñinnugol ko wi'aa e hoore mum, e hoore mum, kañum tigi qirrito. O wi, "Wa dhalika", ɗum ɗo waɗi so o wi laabi nayi, ko li hadis Ma'izin, hadis Ma'iz ibn Malikin radiyallahu anhu, ko sabu hadis mo Ma'iz ibn Malik o filli, Allah weltano mo. Fa innahu, no kanko Malik, i'tarafa, o qirritike, inda nabiyyi, ka Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, arba'a marratin, laabi nayi. Al ula, laawol aranol ngol, thumma thaniya, refti ɗimmol, thumma thalitha, refti tammol, thumma rabi'a, refti nayaɓol. Wa raddahu, o rutti mo ka aranol, e ka ɗimmol, e ka tammol, hatta akmala arba'a marratin, haa o timmini laabi ɗin nayi, laabi nayi. Ɗum ɗo no fotta e sellugol muɗum. O ara o inna, o fewtana, o wi'a Nelaaɗo, "Zanaytu, faqdi alayya." Mi waɗi zina, ñaaw e hoore an ko Allah ñaawi kon e waɗɗo zina. Nelaaɗo huccira gaa kadi. O arda ɗon kadi, o wi'a, "Hey, ndaari nga. Zanaytu. Fatahhirni." Nelaaɗo huccira gaa kadi. O tarta, o ara ɗon kadi. E riwayaaji ko ɓe fewtondiri ɗon. Ɗon o wowla Nelaaɗo fanka, ara o jaabaaki e ɗum. On fillito Nelaaɗo fanka haa timmi laabi nayi. O inni, "Awa, ɗo tabiti jooni. Naɓee mo, waɗon ko Allah wi'i." E riwayaaji goɗɗi goo, o wi'i mo, "Gasa, a waɗaano zina, hara a meemu tun. No gasa a lunni. La'allaka lamma Makka gabbalta, no gasa. Wayna ɗum fof ko tigi on mi waɗi. Riwayaaji goo wi, fa amara ahadan an yastankihahu, ay an yashumma raihatahu, hal fi famihi raihatu khamrin. O wi yo goɗɗo lunni hunduko makko kon, taw si hara na ndiyan yette ɓeya ɓen o yari, hara ko ɗum defi mo wongo o cono cana. Goɗɗo en mi lunni inni hay hunde, ndi honken alaa ɗon, alaa e luuɓre ga ton ton, school alaa ton, school alaa. O inni o gasa. O wi ɗo kanko, falaw kana ma dunaha yakfi la aqama al hadda alayhi bihi. Si tawino gaani nayi on no yonayno, o ñinnayno hidde hoore makko, sabu ɗum ber ko qirriti ɗon kon. Si tawino nde wootere no gaynayno, o habbatano ko laawi ɗiɗi. Ɗiɗi no gaynayno, o habbatano ko laabi tati. Tati no gaynayno, o habbatano ko laabi nayi. Kono, maana ɓay o acci haa nayi, o wi'aali yo feƴƴu yeeso ɗon, ko ɗum o wi'a, awa jooni, aqimu alayhi hadda, holli ko be timma nayi. E qiisa eɓɓindirgol qirrande be e seede, ɓayɗa ko seedeɓe nayi, awa qirrande be kadi wona e muqaabil seedeejo, qirrande be muqaabil seedeejo. Kono Al-Malikiya wal Hanafiya, ahlil ilm, ɓe ndaara ɗum, ɓe yiɗi sonti qirrike nde o wootere e hoore mum. O wi hii, ko kanko tigi waɗi. Tawi na haqqille makko boni so woori ɗum. Hay huunde haqqille no jooɗi, himo anndi fuu kadi. O qirritike e hoore makko. Hay si ko war hoore, so on tigi wi, "Ko min wari mo," en lantaako ɗimmo. Hiddeeji ɗin fof, so on tigi inni, "Ko min waɗi," hara ƴettete. Woni ɗo kadi ko non woni. Kono ka affaire zina no serti e hiddeeji luttuɗi. Hay si tawi ɗiɗa no ɓuri hulɓinaade, wargol wonki no ɓuri hulɓinaade, kono ka zina, ɓay si ko seede, so en heɓi seedeɓe ɗiɗo hoolaaɓe, wi'uɓe ko kaari wari kaari, en maha ñaawol hoore ɗon, tabintinne wonde ko kanko wari mo, mahagol e ɓe seedeɓe ɓee ɗo ɗiɗo. Ɗum no kala crime ka l'islam, kala crime harana zina, kala crime ko bone ko mawni wo ko mawni. Si seedeɓe ɗiɗo nunɗuɓe hoolaaɓe seedtike e hoore goɗɗo wonde o waɗi, hay so o yeddi, ko yedda ko nafata, ƴettete. Heddi zina. Si tato wi'i hara ko nunɗuɓe mokobaaɓe hoolaaɓe hoɗɗaa, wi'i ken, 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 ɓe inni kaari waɗi zina, o inni o waya. Ko yo ɓe walline ɓe focce mo ɓeydude 80. Dan ɗo madhab Imam Ahmad on ɗo wi'gol qirragol ngol kadi laabi nayi no jogii waju. No jogii waju ko waɗi affaire zina mo ittintinna e kirimji luttuɗi ɗin. ويشترط لصحة الإقرار بالزنا أن يصرح بحقيقة الوطء. Jooni noon ngol qirragol ɗo kadi, fahin no shartina fii ngol qirragol yo ƴette, ngol huutore, wona dalil e hoore makko, nde kanko qirriiɗo on o laɓɓinta pos tigi tigi zina. Nawigol tun, a, min e makko ɗo, min waddi ko boni. So waddi ko boni, no waawi ɓe ɓortike mo beeyi awra oya, ɗum ko ko boni. No waawi mo beeyi memi awra oya, ɗum ko ko boni. No waawi ɓe weddudi kamɓe tun, ɓe jooɗike, ɓe yewti yewtereeji lugguɗi, hay si ɓe ɓortondiranaali, ɗum ko ko boni. No waawi ɓe lunnondiri, ɗum ko ko boni. No waawi ɓe waɗi zina on tigi, ɗum kadi ko ko boni. Anndi ɗo konngol ngol ɗon ko mubham, wonani sarih. Ko yowi o yottike mo net, o waɗi zina, ma o yiidi e makko e ndaɗɗudi, no enen no wiireten noon. Kala konngol tindinowol laaɓungol pos, annda ɗum ɗo wonaa takko taaro, ko kañum tigi, ko bee o wowla ngol, o laɓɓina pos. Ɗon ko go'o. Ɗimmum ɗum, wa alla yarji'a an iqrarihi hatta yuqama alayhi haddu. Ko taw hara o yiltitaaki kadi e qirrande makko nden haa hidde nden darne e makko. Si hannde o qirritike, o laaɓi pos. O wi'a o waɗi zina, kanko e kaarijo. O fillo, o waɗi zina wonde kanko e kaarijo, haa timma laabi nayi. Innen jooni, gasi ñaawaama e juma, o watte hidde. E alkamisa o aroya o inna, "Hee, mi fenayno. Fena. Mi anndaa ko mi wowli. Jaka." Ɗon kadi ko qirrino kon fof ara woni meere. Ɗon tere warti zéro. Hidde ñinnataake hoore makko. Ɗum ɗo fof ko hollata wonde sharia on waɗiraali ɗi hiddeeji fii monanagol yimɓe ɓen. Ko hulɓingol, ko kuukuugu. Ko ɗum sokoyte. Hara anniyaaki sokugol few. Falaw lam yusarrih bi dhikri haqiqati zina, si tawi o laɓɓinaali wowlugol jantagol haqiqa zina on, lam yuhadda, o hiddataake. Li ihtimali annahu arada ghayrahu, sabu tama'u wonde haray ko mo muuyi goɗɗum ngo ko wonaa zina. Minen so o waɗi bonki, no waawi aɗa bonki ko faandi ɗon kon kanko, kanko mo felliti lunnagol sonnaajo janano ɗon ko bonki, hara ko ɗum o faandi na zina on. Mimma la yujibu l-hadda, ko tawata e waɗɗinta hidde nden, min al-muharrami, won dakmitagol e makko dakamme harmuɗo, no wi'ɗen won lunnagol mo, mawlugol mo, memgol awra makko e ko wettata. Wa qad qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam li Ma'iz radiyallahu anhu, gomɗii Nulaaɗo Allah on maakanno Ma'iz, yo Allah weltano mo, hinama aqarra indahu, tuma Ma'iz qirrino ka makko ɗon waggol zina, wonde waɗi zina, o maakani mo, "La'allaka qabbalta, no gasa a lunni, aw ghamasta, ma a peɗi, a mawlu, a jogi." Qala la, o wayna ɗum ɗon fof. Wa karrara ma'ahu sallallahu alaihi wasallam al-istidaha. Nelaaɗo filli filliri wonde makko fi istidah. Min istawdah. Astawdihu, ay talabu alwadih, ɗaɓɓugol ko laaɓi, ko feeñi. Hatta zalat kullu al-ihtimalati, haa tanƴinanle luttuɗen fof iwi. No tanƴinaa ko ɗum ɗo, ɗum fof iwi hannde kadi. Anndaa jooni ko huunde wootere pet, o faandi ɗo ko zina on tigi. Falaw raja'a, walaw raja'a an iqrarihi qabla iqamati al-haddi alayhi lam yuqam alayhi. Si on tigi yiltitike e ko o qirrinoo kon zina, ado hidde nde waɗeede hoore makko, hidde nde wattaake hoore makko goo. Wa dhalika lima thabata min taqririhi sallallahu alaihi wasallam Ma'izan wa ghayrahu marratan ba'da marratin la'allahu yarji. Ɗum ɗo dalil muɗum ko sabu ko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ñinni kon. O ñinni Ma'iz e woɓɓe goo ɓe wonaa Ma'iz, woni sonnaajo arno ɗon Ghamidiyya. O ñinna mo, yani o wi'a, honɗum wi'ɗaa? Ma o wowla o fanka haa o fillitoo kadi. Laawi, laawi. Ɗum ɗo fof ko wonno e fankude o deƴƴa. O wi'a, "A, mi ɗaynete woni. Sama kala." Ko ɗum o faalano. Wa li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, sama ko nato ka maakuno, lamma haraba Ma'izun, saaga Ma'iz doguno ɓaawo ɓe piyi mo kaaƴe ɗe muusi, o ƴetti haa sorti ka ngayka o dogi. Ɓe dogi, ɓe jokkiti mo, ɓe artiri mo kadi, ɓe joɗɗintini kadi fayin, ɓe watti leydi, ɓe tappi non ɗon haa o maayi. Laaɗo maaki, ɓay ɓe ari ɓe fillanike mo ɗum. Laaɗo maaki, "Halla taraktumuhu? Hayno tertoɗon mo? Hayno tertoɗon mo ɓay o dogi? La'allahu yatubu fa yatubu Allahu alayhi." No gasa o tuuba, Allah jaɓana mo tuubu wi'e on terto mo ɗo ɓay o dogi. Ɗum ɗo holli ɓay hay ka fuɗɗa ɗon o waɗede hidde. Ko so o dogi, maanaa, wayi wa so o yiltitike e iqrar makko, hay ɗum jakay mo yaafe. Itti e sikke, si ko law, o yiltiti, o fenni hoore makko. Idan, ko ñinnata, tabintinta zina e hoore goɗɗo, ko ɗum ɗo aranun ɗum, ko qirragol. Qirragol zina on e hoore mum. Wi'en laabi nayi. Tawa on tigi wowɗo o laɓɓini kadi pos. Wonaa yo addu konngol tawa hingo waawi fireede zina, hingo waawi fireede goɗɗum bonki goɗɗi goo tawa naa zina. Yo taw hara o yiltitaaki kadi haa tuma hidde waɗa e hoore makko. Al amru thani, huunde ɗimmere nden ko tabintinta zina e hoore goɗɗo, an yashhada bihi alayhi arba'atu shuhada. Ko nde seedoto zina on e hoore on tigi waɗɗo zina on, seedeeɓe nayo. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol wi, lawla ja'u alayhi bi arba'ati shuhada. Hayno ɓe adda e hoore o zina mo ɓe tukkiri Ummul Mu'minin, ɓe adda e hoore ɗum ɗon seedeeɓe nayo. Hayno ɓe waɗa ɗum. Jaka ko bee seedeeɓe nayo timmi. Wa qawlihi ta'ala, e konngol Allah toowɗo on ka o wi'i, walladhina yarmuna al-muhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada. Ɓee ɓe no werloo, tukuloo mi ta werloo, enen wi'eten bugagol. Ɓe no bugoo rewɓe saŋiiɓe, muhsanat, ko rentiiɓe, hiwiiɓe, howiiɓe. Refti hara ɓe addaali non e hoore ko ɓe wi'i ɓe ɗon ɓe waɗi zina kon, seedeeɓe nayo. Allah wi'i, "Fajlidu samanina jalda," foccee ɓe lewru 80. O addi arba'ati shuhada aydan. Wa li qawlihi ta'ala, e sabu konngol Allah toowɗo ka o wi'no kadi, "Fastashhidu alayhinna arba'atan minkum." Seedintinne e hoore ɓee ɗoo waɗɓe zina nayo worɓe jeyaaɓe e mooɗon onon julɓe ɓen. Ɗee ɗoo aayeeje tati non, ɗe addi nayo, nayo, nayo. Holli ko bee hara seedee ɓen ko ɓe nayo. Wa yushtaratu li sihhati shahadatihim alayhi shurutu. No shartina fii hoore o zina ɗo, shartiiji. Awwal sharti arano on, an yashhadu alayhi fi majlis, ko yo ɓe seede o hoore o zina ɗo, bi maana, ɓe fow ko yo ɓe seede wonde ka ɓe yi'i zina ɗon ko nokku ngootu. Wonaa oya yo wi yi'i hiɓe waɗa zina dowjo. Ko e o ka chambre leejo mi yi'i. Oya inna ko premier daal, oya inna ko deuxième daal, oya inna ko ka rez-de-chaussée, oya inna kurihu. Ɗo wonaali nokku ngootu. Oya inna ko mi yi'i ɓe waɗa zina ko e 16 heures. Oya inna ko 16 heures 30. Oya inna ko e 18 heures. Oya inna ko e 19 heures. Ɗon kadi gasata. Bal hay si ko e nder gooto, ɓe wi si oya inni ko ka soɓɓudu telen hirnaange nano, ko ɗon mi tawi ɓe. Oya inni min ko ka soɓɓudu telen ka funnaange. Oya inni ko telen ka ñaamo, oya wi ko telen ka nano. Ɓe fottaali e nokkuure wootere, ɓe wi ɗon kadi ƴettataake. Ɗum ɗo fof, tawanno ɓura taƴineede ko haray ko goonga. Fii tun, yani, yo reenugol hara waɗaaka, ɓay ko hulɓingol, ɗum wasi ɗum ɗo pottina en na, non haray, ɓay tun majlis on wonaali gooto, haray ƴettetaake. Ɗimmun ɗum, athani, an yashhadu alayhi bi zinan wahidin. Ko nde ɓe seedoto e makko ɓe fof jeenande wootere. Wonaa o wi mi miino mo heccaanke mo waɗa zina. O yayna min kadi hannde. O yayna min kadi ɗo hecciti hanki. Mi yiino mo waɗa zina. Hein? Ko ɓe fof ɓe tawata ko golle goote. Même temps ɓe fof ɓe arda ɓe tawda ɓe ɗon. Nayo. Ɓen tawa ɓe waɗi zina on, ɓe yi'a kadi, yi'ira gite maɓɓe ɗen. Ye. Ɓe laafi. No waawi non wonde. No waawi wonde few. Kono ɗuuɗa. الثالث، charte tammo on, أن يصف الزنا بما يدفع كل الاحتمالات عن إرادة غيره من الاستمتاع. Ko nde ɓe sifotoo kamɓe nayo non, zina on tigi, ɓe sifoo mo sifande pottinoore kala no gasa, no gasaaji ɗi. Kala ihtimal, kala ko wiyetee no wa jooni. Wa jooni, wa jooni ɓe ɓorti tun kono ɓe alaano e waɗde ɗum. Wa jooni ɓe bakondiri tun kono ɓe alaano e waɗde ɗum. Wa jooni ɓe weddudu tun. Ɗin wa jooniiji, wa jooniiji fof hara ɓe sifoto haa ɗum ɗo fof pottitoo few. Tawa, لأن الزنا قد يعبر به عما لا يوجب الحد. No waawi, sabuna zina no waawi wowlireede e ko tawata ɗum ɗon waɗɗintaa hidde. Yani, no waawi, si tawi on tigi tawi jooni kamɓe fof ɓe ɓorti, ma hay si tawi ɓe waɗi slip hoy, mo ɓe ko slip. Kono oya no waali e hoore oya, ko slip masala, ma ɓe waali nokku nguutu. No waawi woɓɓinede. Yani, ngol ɓattondirgol ɗon, nunnondirgol ɗon, no waawi woɓɓe ko wi'a ɗum ɗon zina. No annda ko ko harmi. Kono naa ko harmi kon fof woni zina tigi tigi, yo waɗno hidde o. Donc ɗum woni ɓe sifoo, haa tawa sifa ko ɓe sifii kon pottini ɗiɗa fof, annde ni naa ɗiɗo fof woni ko faanda. O wi, "فلا بد من تصريحهم به." Feere alaa ɓe kamɓe seede ɓe, ɓe laɓɓina, ɓe feññina zina on. "لتنتفي الشبهة," fii yo jilɓaye on fof yo potto. Ko nanndi kon jilɓayeeji ɗi fof pottito, annde yii ɗo moodi. Ɗo ko ɓe taw ko golle ɗen tigi, tigi, tigi. الرابع, sharti nayaɓo on fii ƴettugol seede maɓɓe on, أن يكونوا رجالا عدولا. Ko taw hara ko ɓe worɓe, ɗo rewɓe yalti. Tawa ko ɓe nunɗuɓe, ɗo faasikiiɓe yalti. فلا تقبل فيه شهادة النساء, jaɓataake fii hidde zina seede rewɓe, hay si ɓe ɗuuɗi. ولا شهادة الفساق, wonaa seede faasikiiɓe. Wano jooni nan, waɗnooɗo zina nannga, ma qirriti, focca. Kala ka on ɗon seedoyi ni, hii, min miɗo tawano haa waɗi zina on. Ene o, ko ɗaɓɓugol, ko tawata ɗo ina anndi mi ganna min tun. Anndi kaari kadi heɓi ko mi heɓunoo ko. Jaɓataake. Fussaaɓe en fof faasik. Tawata tuɓɓoto wonde beere, ƴettataake. Wonde dorogoto, ƴettataake. Wonde juulataa waktu farilla, haa waktu o yalta, kata ka ɗon o juula, ƴettataake. E ɗi piiji buy no toon, faasiqiyaagal ngal no ɗuuɗi, ɗin noon fof, ɓen noon fof ƴettataake. Ko piiɗi, he, ɓe ko ɓen, hey, ɓen naaka hannde ɓen no feewi. Ɓen anndiraaka haa hannde kilum kalmiyaagal. Si ɗum ɗaɓɓaama hannde, jaka on tigi ɗaɓɓay ɗon haa heɓiroya kara, han wa ɗaɓɓoowo kaŋŋe. Ƴetta e leydi hibba, si hawroya e gootum. Wallahi hannde, al adlu, al thigatu, al amin. Ha? Min welaa heɓde. Al khamisu, sharti jowaɓo on ko on sakkiti, an la yakuna fihim man bihi mani'un min aman aw ghayrihi. Ko yo taw ɓee ɗoo worɓe nayo seediiɓe, taw alaa e maɓɓe ton mo tawata no e muuɗum ko haɗata anndugol tigi tigi, heɓugol ganndal yaqiin, wano mbunda. Si goɗɗo e maɓɓe ko bunɗo, o wi'i, "Min do, min kadi ko mi seede, ɓe waɗii zina." A yi'u, o, min ko mi bunɗo on anndi, kono no miɗo anndi. Ɗon gasataa. Fa in ikhtalla shartun min hadhihi shurut, si tawi sharti gooto boni e ɗi shartiji ɗo joyi wi'aaɗi, Wajaba iqamatu haddil qadhfi alayhi. Haray waɗɗike ñinnugol hidde tukkugol e hoore ɓee ɗoo seedeeɓe. Li'annahum, sabu kamɓe, qadhafa tun ko ɓe tukkuɓe. Qadhafa jam'u qadhifin. Wano kafara jam'u kafirin. Fasaqa jam'u fasiqin. No wi'a alama jam'u alimi, alamatun. No woodi, yani, fi'iluuji ɓe no jogii no waɗirtee jam'u. No waawi fi'ilun tawa no ƴetta jam'uuji nooneeji buy, ka jam'u hatta jam'u taksir. No wi'e qawadhif, qadhafa. Ɗum waɗi ko fii yo yimɓe reenu kundule mum ɗen. Si tawii woni ko yi'anɗaa hoore ma, yiitere. Ɗum waɗi haa a seedike ɗum, ɗum waɗi haa a foccaama ɗum 80. Hannde kadi si a yi'oyi, hannde, ɗaɓɓe ka nawro, nani. Nani, mi anndaa de. Taw kay ɗum de. Am neɗɗo yiɗaa problème. No ƴaŋama noon. Wallahu ta'ala yaqul, Allah towɗo on no wi'a, والذين المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة. Ɓen ɓe no werloo, bugoo sonnaaɓe saŋiiɓe, hiwiiɓe, rentiiɓe, wi'a ɓe waɗii zinaa. Ndaar ko o buumi ko, ɓe buumi ɓe ko ɓe waawi waɗde zinaa ko woni kon. Tawi, hay si tawi ko goonga ma, no woodi waɗooɓe ɗum. Kono ɓay a yiiraali yitere ma nde. Bal hay si a yiiri yitere ma nde, si ko an tun, na ya wowlu. Si a wowli, ko ya focce. O wi, "Summa lam ya'tu bi arba'ati shuhada," refti ɓe addaali seedeeɓe nayo. Ɓe wowlooɓe ɗon, "Ye ɓe rewɓe buumiiɓe ɓe no, ɓe no wayi, ɓe ko bonɓe, ɓe ko njaatto, ko ɓe ko zinata kon." Ii, hombo e maɓɓe? Addu seedeeɓe nayo. 80 jalda, Allah focce ɓe ɗon 40. Allah wawi ne'ugo. Wa thubutu zina bil bayyinati al madhkurati aw al iqrari muttafaqun alayhi. Zina on tabitirgol jantaaɗo ɗo on, ma attuɗen wowlude fii mum ngol, wonde si ɗum ɗo waɗi haray zina on tabiti, ɗum ɗo mo qirritike e hoore muɗum laabi nayi wonde ay tabiti e hoore makko. Si seedeeɓe nayo, mokobaaɓe nunɗuɓe, hoolaaɓe, kummaluuɓe, seedike wonde ɓe tawi on ti gorko on e debbo ɓe waɗde zina, ɓe fof ɓe fotti nokkuure wootere zamanu gooto, ɗo haray zina on tabiti. Ɗum ɗo no fotta hakkunde karamokooɓe. Wa qad ikhtalafu, kamɓe no karamokooɓe ɓe luutondiri, hal yathbutu bi amrin thalithin, zina no waawi tabitirgol huunde tammere ko harna ɗiɗo ɗiɗi, qirragol ngol e seedeeɓe nayo, wa huwa ɗum le alhabalu ko reedu. Sonnaajo mo ƴettaaka few, ma ƴettaaɗo moodi mum alaa ɗon few, si oo ɗoo reedi, ngol reedugol ɗum, ɗum ɗon ko dari wonde waɗu zina ko ɗum si o reedi, haray mo ɗo o watta hidde, kaa ɗum ɗon, ɗum ɗon tun yonataa. O wi, kama law hamalatil, kama law imra'atun, wa si tawi sonnaajo reedi, la zawja laha, o mara moodi, wala sayida, o mara kalifa jeyɗo mo, ma yani korɗo o mara jeyɗo mo. Fa qala ba'du, yoga e karamokooɓe wi, la yathbutu bi dhalika haddun, hidde tabitirta sabu ɗum ɗo. Li annahu, sabu ɗum ɗo ndu reedu, yahtamilu, no waawi, annahu min wat'in, ndu reedu ko ardi ko e yiidande, ikrahin, ki ko ɓeyngu muɗum ari, iyani e makko ɗon, ɓe yiidi. Anndoy jaka na ɓeyngu makko, hara ko reedu ɗum, hara ko e ɗum heɓi. E o zamanu ɗo, no woodi ihtimalaatji ɓeydiiɗi. No waawi hara ko sukaaɓe waɗi drogue, ka ataaya jonni mo, o yari, o ɗaani. Maa ɓe waɗa e jus. Ɗum jooni ɓay woɓɓe jiwɓe goo ɓe acciti jaɓude yarde atayaaji sukaaɓe. Ko honɗum ɓe watta? Ɓe accu kadi yargol hay jusji sukaaɓe. Ko honɗum woɓɓe woni e waɗde? Drogue on ɓe waɗa mo e seringue. Waɗa e seringue, ɓe tufa ka potin, ɓe si manno nder ton. Firr. Ɓe waɗa kool, ɓe udda ka ɓe naadiri mesalal ngal ɗum, ɓe yalti. Ɓe jonna mo, paf, o udditi, anndi, ina ɗum ɗo ko ka usine. Hakkunde ɗo, ɗo ko ka usine, mi udduno kun ko paf, ko min udditi kun. Na udditaaki, na biiriri sakko seera. Kono ara ɓe dumanno ka nder ton. O yara, o ɗaano, yo hankino. Ɓe waɗa ko ɓe faala. Fow ene laawi. Tawa no woodi jooni, goɗɗum ko lunninte. So on tigi lunninaama, a yahi. Ɗin fof no woodi. On ihtimal fewndo ɗo no woodi. Jooni no woɓɓe so waɗaama ɗum, ɓe hersa wowlugol. Baa no waawi gorko waɗa mo istidraj. Istidraj suyna mo. E ari ɗo ɗumanɗaa mi ɗum ɗo. O ara ɗum, naɓana ɗum ɗo ka nder ɗuma ɗa, chambre ɗa. O naɓa tun, o naɓa naata watta baaba. Wa yaltinde laɓɓe, o inna waalo sinaa ɗo mi wara. O hunta ɗon haaju makko. Debbo on noon, o hersa wowlugol ɗum, o fanka ɗon, tun tawa jaka ko aawi ton kon tun fuɗa, o reeda. Ɓaawo ɗin ɗon, no gasa, no gasaaki buy no ton, no waawi, kono ko ɓuri wani 95% e sonnaaɓe ƴettooɓe reedu ɓen ko haaldi fotti. Kono hay so tawi ko 1% no ton, woɓɓe goo ɓe tawata ko sikko ko wiɗen ɗo, sabu ɗum 1% hun ɗon, jumhuur en wiiri, fii reedu wonde o waɗi zina, waɗen mo hidde. On faami ka? Qala, afwan. Wa qala ba'duhum, yoga e maɓɓe wi'i, bal, o woye, tuhaddu bi dhalika, o hiddirte sabu ɗum. In lam tadda'i shubhatan, si tawi o nodditaaki ko jilɓaye. Si o wi'aali an, a kaarijo, ko honno ɗum ɗo woniri? Ko fankiwde. O innaali ko doola, o innaali ko doroga, o innaali fus. Ko honno ɗum heɓirma? O inni ɗum kadi mi anndaa. Honno ɗum heɓirma? O fanka buɗe. O wi'aali hay fus. Eyi, ɗum ɗo no anndaa ɓay naa ka ndiyam watta. Reedu heɓataake ɓaawo gorko e debbo yiɗugo. Ɗum ɗo dalil. Al ba'ratu tadullu ala al ba'ir, wal atharu yadullu ala al masir. Ka ɓakke ɗen ma jaañeeje ɗen holli jon jaañe woodi. Jaañeeje ɗen heɓataako tawa nagge ngen alaa. Batte teppere ɗen holli goɗɗo rewi ɗon. Batte teppere heɓataako jon teppere rewaali ɗon. Nden ɗum ɗo reedu heɓataako e ɓaawo gorko e debbo yiidugol. Ɓee ɗo wi'i ɗum. Qala Sheikhul Islam, wa hadha huwa al-ma'ruf rashidina. O wi'i ko ɗum itta kon, ko batteeji ittaaɗi e rewɓe ɓe nayono, Abu Usman, Ali, ko wonde debbo, si o reedi, o alaa moodi, o nodditaaki wonde goɗɗum goo ko hollata en wonde jaka o reedi kono naa e faale makko. O nodditaaki wonde goɗɗo forsu mo. Ko haray ko yo ɗum ɗo tabintinnay, kadi hidde ko yo hidde. Wa huwa al ashbahu bil usuli shar'iyyati. O wi ko ɗum ɗo ɓuri, kanko Ibn Taymiya, o wi ko ɗum ɗo ɓuri nanndude. Yani ko wonde no huunde no dallinoree, si tawii nden ɗon nde wonay sabu, anndaama ɗum ɗo wattaa, si ɗum ɗo wattaa ko e ɓaawo huunde kaari. Ɗum ɗon waɗi, a innen ko huunde kaari woni sabu muɗum. Wa madhhab ahli al-Madinati, o wi ko ɗum ɗo woni ɓe no fuɗɗi fuqaha saba. Heewa jooni o no nawnira, heewa jooni, heewa jooni, koye heewa jooni hoy. Koye darataake, ko woni ihtimalatu barida. La yultafatu ilayha. Ɓay tun kanko jiwo on, debbo on, o wulaali, o feññini wonde ko ella, ndaaren tawen o ɗo no yoni. Yalla. Wa qala Ibnul Qayyim, oɗo taalibaajo makko mo maaki, wa hakama Umaru bi rajmil hamili bila zawjin wala sayyidin. Umar radiyallahu anhu, o ñaawi rajmugol debbo reeduujo, o reedi tawi o alaa moodi, o alaa kalifa. Wa huwa madhhabu Maliki, ko ɗum woni laawol Imam Malik ngol. Wa asahhu riwayatayni an Ahmada, ko ɗum ɓuri sellude e riwayaaji ɗin ɗiɗi. I'timadan ala al-qarinati zahirati, ka tuuginorgol e hoore, yani, dalil feeñuɗo. Qarina ko hiɓɓondiri, ko bakondiri, yani, reedu ndu no bakondiri e waggol zina ndu, iidugol e gorko tan. Ɗum kadi no feeñi. Si tawi ka qasama, en janngino qasama ɓaawo ga ka. Jooni, no wi'etee noon mo jooɗike e takko ka goɗɗo bonni, so ari, si araama tawi ko kanko woni ɗon. Ko noon wayi, ko ɗum woni qariina. A ɓay ɗum ɗo waɗi yiɗa ɗo, ko an waɗi. Ko ɗum waɗi sharia on no rentini goɗɗo ɓattagol nokkuuji tuumumuye. Si tuume no ƴette, no jogii amsilaaji heewɗi. Wa kama yajibu al-haddu biz-zina idha tawaffarat shurutu iqamatihi. Ko wano waɗɗori noon ñinnugol hidde zina, si tawi shartiji ɗi fof timmi ñinnugol ɗum. Kadhalika yajibu al-haddu bil-liwati, ko noon waɗɗori kadi hidde luutiyankoyaagal. Wa huwa fi'lul fahishati fi duburi, ɗum le ko waɗugol bone ka duburi, ko wattano ka farji kon, waɗa ɗum ka duburi. Wa huwa jarimatun khabithatun, ɗum ɗo le, ɗum ko bone soɓuɗo, ko bonki soɓuki noon. Wa shududun qabihun, ɗo ko selgol kaanugol, mukhalifun lil fitrati salimati, no lundi tagudi no Allah tagiri noon, waɗiri programme no Allah waɗiri noon, programme hisuɗo on. Si tawi woni yehi goɗɗo janngi haa wi'aama, awa, oɗo seedanaama, o heɓi doctorat, o heɓi professorat e gannde, ulumul qanuniya, ulumul siyasa, ulumul tabi'iya, falak, kaza wa kaza. Haa awa watti si tawi o hewti ko yo yimɓe immo daro, jooɗo e fotoyire yiltondiroore e birooji climatisaaɗi. Tawi oɗo jooɗoto miijo haa inna jooni e newnaama yo moodi kaari, njombu moodi kaari. Alaysa hada intikasan fil aqli? En tagudi ɗin jooni, yani haqqille ɗen junnitike, tagudi ndin weñaama. O jooni, ko ñuuƴi moƴƴi ɗin wontiri nder, ñuuƴi kanara ɗin wonti ɓaawo. Ko ɗum woni selugol. Ndaare no Allah organisiri noon fof, ko gorun e deyun, gorun e deyun, gorun e deyun. Ka daabeeji, ka jinnaaji, ka hay ka leɗɗe. Fof ko madame hunkun e monsieur hunkun. Haa hewti banu Adama, yaa hayna ko monsieur hun e monsieur hun, madame hun e madame hun. Subhanallah. Qala Allahu ta'ala fi qawmi Lutin, Allah toowɗo mo wi, himo sifo fi yimɓe annabi Lutu ɓen. O wi, "Atatuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin. Innakum latatuna ar-rijala shahwatan min duni an-nisa. Bal antum qawmun musrifun." on bonki, hay gooto attaaki on e kii bonki ɗoo e tagoore nden fow, ɗum ɗoo ko onon sinci. Honno woni kin bonki? O wi'i, onon hiɗon arana worɓe fii tuuyo, ittugol tuuyo mooɗon e worɓe, accon sonnaaɓe ɓen. Nokku goo o wi'i, accon ko Alla tagani on kon. O wi'i, accu onon, ko on yimɓe feƴƴintinɓe, yawtuɓe keerol. Alla dandu en waɗno ɓe wayi. Wa tahrim wal ijma, harmugol ɗum ɗoo, kii bonki ɗoo, ɗum no annda, no anndiraade ɓee ɗoo, hiɓe waɗde, yumarisuna, hiɓe gollude bonki, lam yasbiquhum biha, ilayha, attaaki ɓe e kin ɗon bonki ahadun, hay gooto, fil alamina, e nder tagoore nden. Fahum, ɓee ɗoo, shuzuzun, ko ɓe selɓe, fil alami, ka winndere. Aduna on yaari sengo, kamɓe tun ɓe yaari sengo. Wa wasafahum, Alla sifii ɓe, bi annahum, no kamɓe, aaduna, ko ɓe jaggutuɓe, musrifuna, fantinɓe, yawtuɓe keerol, mujrimuna, bonɓe. Wa ahalla bihim uqubatan, Alla cippini e maɓɓe lette, lam yunzilha, o cippinaali ɗen ɗon lette, bi gayrihim, e hoore woɓɓe goo ɓe wonaa ɓe. Li qubhi jarimatihim, ko sabu bonki maɓɓe kin, haysu khasafa bihimul arda, nokku ka o mutinnoo ɓe ka leydi, o munni leydi ndin moɗi ɓe. Wa amtara alayhim hijaratan min sijjilin, o saaƴini e hoore maɓɓe kaaƴe iwɗe ka sijjin. Wa qad la'ana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam al-fa'ila wal maf'ula bihi. Gomɗii Nulaaɗo Alla on huɗii waɗɗo on e waɗaaɗo on. Ɗo non. Al a'la wal asfal, wonɗo dow on e wonɗo ley on. Si ko non ɓe gerdi, e si naa no ɓe gerdi o waɗɗo e waɗaaɗo. In kana muhsanayni aw ghayra muhsanayni, aw ghayra muhsanayni. Woni non ko ɓe saŋiiɓe ɗiɗo, woni ko ɓe saŋaaki ɓe ɗiɗo non. Woni ɓe ɗiɗo non ɓe meeɗi jombude, maa ɗum ɓe ɗiɗo non ɓe meeɗaali jombude. No wayi o? Qaala, o wi'i kanko Ibnu Taymiyya, "Wa lam yakhtalifi sahabatu fi qatlihi." Sahaabaaɓe luutondiraali fii wargol o. Wa ba'duhum yara annahu yurfa'u ala a'la jidarin fil qaryati wa yutba'u bil hijarati. Woɓɓe goo no yi'i no ɓe warirtee non, ko townugol on tigi naɓa ka ɓuri toowude ɗon e maadi wondi ka saare nden. Saare nden. Étage, suudu ɓurndu toowude ndun. Ka ɓuri toow naɓe haa dow ton, o bugee, o jokkintinee kaaƴe. Wa qala Muwaffaqu, Ibnu Qudaama on maaki, teno mbaadi warngo ngon, kono naa warngo ngon de ɓe luutondiri e mum. Wa qala Ibnu Rajab, Ibnu Rajab Hanbali o wi'i, "As-sahihu qatluhu", ko selli kon ko wargol mo. Sawa'an kana muhsanan aw ghayra muhsanin, woni ko o saŋiiɗo, woni naa o saŋiiɗo. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Alla towɗon ka o wi'i, "Wa amtarna alayhim hijaratan min sijjil." Men saaƴini e maɓɓe kaaƴe iwɗe ka sijjin. Ɗo, e no taɓa no woodno e maɓɓe toon, tawi ɓe jombi, woɓɓe ko hani jomba. Kono sendal o waɗi ɓe fof lette goote. Holli ɗo ko lette goote ɓe foti e heɓude. Wa an Ahmada, ittama e Imam Ahmadu kadi fillayee goo. O wi'i ɗon, "Hadduhu rajmu, bikran kana aw sayyiban." Ɗum ɗo woni riwaya makko ɓurɗo lollude on. O wi'i, "Hadduhu ar-rajm." Luutiyankoyaagal. Luutiyankoyaagal. Ar-rajmu ko ɓuggagol kaaƴe haa maaya. Bikran woni waɗ ɗum on ko mo jombaali haa hannde. Kana o woni aw sayyiban maa ko jombuɗo, meeɗɗo jombude. Bikru wa sayyibu no wi'ee gorko o debbo o. Wa huwa qawlu Malikin wa ghayrihi, ko ɗum woni konngol Imam Malik e woɓɓe goo ɓe wonaa Imam Malik. Wa ahadu qawlay ash-Shafi'i, ko gootol e konngol Imam Shafi'i ɗin ɗiɗi kadi. Ko wonde meeɗaali jombude, waɗi ɗum, tawi waɗɗo e waɗa ɗum haa hannde ɓe jombaali sukaaɓe. Goo ɓe focce lewru 100 ɓe yaltina ɗo hitaande. Si tawi goɗɗo e maɓɓe jombi, On ɗon jombuɗo o waree, oɗa piyee raɗee. Si ɓe fof ko ɓe jombuɓe, o ƴetti kanko joni ñaawore zinaa nden. O wi'i no jeyaa e luutiyankoyaagal ardangol, argol sonnaajo muɗum ka duburi mum, na iwrangol mo ka duburi de, ko argol e duburi on tigi. Ka soɓere njani yaltide ɗon, ara ɗum ka ɗon haaju. Qala Allahu ta'ala, Allah toowɗo on o wi'i, Ali ibn Abi Talha, o filli o itti Ibn Abbas, woni Ibn Abbas maaki, "Fa'tuhunna min haythu amarakumullah," o faandaa ɗon, yaqulu mo inna fil farji, ko ka farji. "Wala ta'duhu ila ghayrihi," wota on yawtu farji on yaha on nokku goo, ko wonaa farji on. "Faman fa'ala shay'an min dhalika faqad i'tada," mo waɗi goɗɗum ko wonaa ɗum ɗo, haray o jaggiti. So o hunto e haaju on nokku goo, haranaa ka farji, haray o jaggiti. "Wa mithlu hadha yajibu an yu'aqaba uqubatan radi'atan." Sifa oo ɗoo gorko waɗoowo ɗum, huntoowo haaju muuɗum e ɓeyngu mum, haranaa ka farji, ka miɗo sonji lande fii muuɗum, ha? Woodi, wallahi, o anndi, ko jillondirɗen e ɓe, en kafa diina, en kafa naamuuji ko, ɗum ko lorra koy. Sonnaajo on ɗon moodi makko ko Europe woni. Mo jogii kaydi o aray. Ka on lebbi 6, fayda, ma lebbi 8 o aray. O wi kono ko ka dubri ɗum haɓɓito yiida e makko. Nandi wowtino ɗum tun. Subhanallah. Jarrabu. Ma hay so yiida e makko ka farji ko be o fijira ka nama juuɗe makko ka dubri o yar. Subhanallah, yani. O wi sifa wano o ɗo gorko no waɗɗi ka o lette, lette yagginooje, radi'a, ko yagginooje, donkinooje. Fa in istamarra ala fi'li hadhihi jarima, si o jokkini, o ŋatike, o continue e waɗugol o bone ɗo, wajaba ala zawjatihi talabu mufaraqatihi, haray waɗɗike sonnaajo makko ɗaɓɓugol sertugol e makko, wal ibti'adu anhu, e woɗɗitagol o ɗo. Li annahu nadhlun safilun, sabu o ko jaasuɗo, nadhlun safil ko neɗɗo fuufala fuu. Nadhl ko neɗɗo, mi anndaa hono siforten ɗum enen. Si goɗɗo ɓeydi mo nadhl, nadhl, hada nadhl, mi arab si ɗum haray, hara yakkugol on tigi hatti. Wiyete yakkugol goɗɗo ko ɗon. Ɗum na ko neɗɗo jaasuɗo, safil, wonɗo ley. La yasluhu laha, aw la yasluhu laha al-baqa'u ma'ahu, moƴƴantaa mo kanko sonnaajo on ka o luttida e o. Ala hadhihi hal, e o alhaali ɗo. Tawa mo yiida e makko ka duburi makko. Daganaaki gorko on ka o jooɗo ɗon tun, a fii mo heɓude 100 dollars, mo woni e suudu e kaarolaandu, e oto hum no woodi. O ndaaro fii koye maslaha hoye aduna, meere fuso hoye. Kono ko neɗɗo taafuujo jaasuɗo, no anndaa on no waawi siforeede ka julɓe. Haray ko yo torto hoore makko kisa, so oya jonniti, jonnita, o ɓe ƴetta teŋe on, ɓe bugoo mo, ɓe joɗɗina mo edda, si edda on timmi, ɓe okkitira. En torike Allah, yo Allah faamu e diina ka faamu selluɗo. Allah en kadi golle ɓe jarriboraaɓe ɗi boneeji, tawa ko julɓe. Yo Allah o ittu ɗum e ɓerɗe maɓɓe. Yo Allah woɗɗin ɓe ɗum, yo Allah laɓɓin dental julɓe ngal e ɗi boneeji ɗo fof. O waɗa julɓe hara ko julɓe laaɓuɓe, waɗa ɓe ko Allah yamiri, ko yiɗi, o yarli ko. Woɗɗintina en golle seytaane, e janfaaji makko. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil karim. Ko ka maɓɓe hiɓe jikkinori, so woni ndungu, maa ka setto. Yimɓe naɓa e wallina toon kaalis. Ɓe ina hena ɗiɗo ko coggu saaku maaro dabbunde. Si woni on tigi ƴetta ɗi, so woni dabbunde, o addoya. No daggi, kono na saaku duwa wiyeede saaku maaro. Si na haala ɓe faandi saaku maaro on 50 kilos. Ko ɗum wiyetee assalam. Assalam huwa bay'u mawsufin fi dhimma bi thamanin maqbud. هاجر النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة، وجدهم يسلفون في الثمار السنة والسنتين والثلاث، فقال: من أسلف في يسلف في كيل إلى أجل معلوم. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o ɓaŋi Madina, Makka, o seeni Madina, o tawno heɓe waɗa. Sa jogi jardin tamaro, ɓay kamɓe ko ɗum wonno na gese, na gese maaro ɓe marno. Sa jogi ngesa tamaro, hara siwa, ɗi siwa fiinu taw. Ina miɗo faala ɗo fii sariyaare 100 tamaro. Eyno mbuɗɗin ɗo. Goɗɗo kadi aroya ina miɗo faala, o inna ha fii hikkaaji ɗen lanni, sa ƴetta fii ko arata, bisimilla addi. O jonna mo fii ko arata. O inna a hikka ƴettama fii mum, ko arata ƴettama fii mum, ko arata to noon no woodi. Ɗon réservaka, o ƴetta. Maanaa ko ñawlugol, maa ɗum ko ñawlagol. Jooni jom jardin o maa jom ngesa ma ñawli. So on tigi ñawlay, maa so ñawlinay, ma addo mbuɗi on ko ñawlinɗo. Yo ñawlin fii peese anndaaɗe, si ko ko peesete, kilooji haa sabakaari. Maa si ko ettee kon sariyaare anndaa haa sabakaari, debeere haa sabakaari. E lajal anndaangal, annde kadi ko honde o aranoyta. Yonata to wi'ugol o aranoy dabbunde. Dabbunde no yaaji. E nder dabbunde nden, happu lewru, ñande 20, ñande 20 lewru taariiru. Kadi ɓe on tigi jonna mbuɗɗin ɗon, ɗum haray gasi, no dagi. Jooni ɓen non no waawi ɗum on hara ko 45 kilo won ton. Gokkoy ko 50 kilo won ton. No waawi ɓura kadi hara ɗum ɓe buurinay ɓe, ɓe buumoya ɓe haɓɓa, no waawi de 70 kilo. Ɓaawo nde saaku. Ɗum si ko saakuji ɗi 100 kilo, 100 kilo ɗin. Ɗin kadi no waawi ɓe hebbinoya, ɓe ɓeyda. Donc, ko etoye ma peese. Ko ɗum waɗi, yo ɓe happir kilooji ma sariyaare. Hino ɗo 150 kilo fii sariyaare 50 dabbunde. Sariyaaji anndaaɗe. Gasi, ma kilo haa sabakaare. Ɗum waɗi no dagi en law alaa. Hannde ɗum no waɗa e buy, ko ɗum ɓeydata wallingol kaalis coggu maaro dabbunde. No sella kala. En janngino, mi sikki en janngino Babu Salam. En janngino kala e piihoy, woni ko rimata. Yo taw tun hara fotay, hara no fota. Si no rimi no fota, na ɗum ɗa, hara no janndi ɗum ɗa no fanɗi. Wano koye buuɗi, o buuɗi darotooɗi ɗin ba, buuɗi waalotooɗi ɗin ba, sellata ko waɗi. Aroyay goɗɗi hara no janndi, haa goɗɗi hara no fanɗi. So tawi ɗum annoy ko aroy ko fanɗu koy, ne, min na ɗum ɗo mi faala, ɗum ɗo ma, ɗum nafa Allah. Kono no ara jooni hara fof no fota, wano leemu no, kayda ko anndaa kon, fof aray hara ko jarru gooto. Wano tiga, fof aray ko jarru gooto. Maaro fof aray ko jarru gooto. Mbahe, kaaba, foññe, ko nandi e mum. Siko ko moƴƴinte kadi ko tawata, kono o téléphone ɗo jooni mi wiya yaade e usine moƴƴina o téléphone ɗo. Ɓeyna an, fewndo ɗo meɗen commandi e matière première ji ɗi. Kono araali taw. Jooni noon, miɗo faala fii ta goɗɗo attan sodde. Min a jooni, ma faala jonnugol on ɗo fii ɗi 300. E misal. Kono ɓe mbuuɗi. Min haalda muwasafaaji ɗi fof. Min haalda ɓaawo lewru mi wiya on. Ɓaawo lewru mi ara mi tawa fof ni prêt, mi hendo. Ɗum fof konti ko salam. Ma jon usine, no ɓe usine moƴƴinooɓe nebbam. Jooni e faala bidonji 1000, 20 litres ji 1000. Yaata min haa fewndo alaa taw produit on hewtaali taw, mo ka port, ma mo ka laawol. Donc jonna fii a hetto. Anndi ɗum wano ka maaro ɗo salam on, nafoore mum nden. Njulaajo ko yiɗi ko soodugol prix mayɗo yeeyita prix sattuɗo. Ɗum welata njulaaɓe ɓen ka. Ɓay enen njula alaa nder ga. Na ɗum wara. En naate surface ma. O jon ngesaajo, himo haa ton jini ko finance. Ma jon jardin, himo haa ton jini e financement. Si mbuuɗi alaa gollataako. Ko ɗum haɗi enen hay golle, hay en projet ji kelluɗi. Ɗum haa ton jini e capital toowuɗo. Si tawi jooni on mari mbuuɗi buy, o ƴetta e gollooɓe, o gollay ko yaadi leyɗe no woodi, enen kono en heɓaali plan no waawi en ɗaɓɓitirde ngaluuji ɗin ka nder leydi. So hendike ɗo jom mbuuɗi, o hendike jooni wano 50 millions, 100 millions. Mo waawi ɗaɓɓude tracteur ji, o rema moƴƴi, o ɗuman, o ɗaɓɓa gollooɓe, o jolda, o ƴawra ɗum. Ya, o heɓay ɗon buy. O heɓi nafoore kanko kadi. Ɗin mbuuɗi o heɓi ɗon, ɗi o waawa gollitirde ɗi. Haa o yaltina ko kelɗi. Mo ɓe naftori. O yahi ɗi to prix mayɗo. O yahi kan kadi hendike mbuuɗi fewndo ka o waawata ɗi gollirde, o golli, o heɓi. Mo ɓe naftoray. A faami ɗum wano jooni, ɓe Kunndaara ɗo, ɓen ko ɓe remayno ɗo. Woɓɓe goo ko noon ɓe waɗayno, ɓe yahayno, tawa ɓe mara moyen ji jani. Million, 50 millions, ɓe haalda ko kilooji jelu, kilo guluuji 5, kilo haa sabakaare, almuhim, ko toon haa sabakaare. Ɓe jonna e mbuuɗi, ɓe kan kadi ɗaɓɓa, luwa tracteur ji, e luwa leyɗe buy, golla. No dagi. Ko yeddita hawɓe no arta kadi. O ɓe wi jooni so tawi haa gayni. Yaw haa nokku goo tun. Est-ce que o waɗete hidde ko o qirriti hoore makko zina? O wi'aali ko kanko e kaari zina. Yaw haa nokku en no jaka mi, jaka. Nde wattaake. Wattaake hidde fii. Ɓe fof ɓe qirritike. Hay si ɓe arde, hara ɓe iwdi ɓe fof ko. Ɓe ari, ɓe otti suudu tun, ɓe yii. Sengo woto ɗum la. Ko woni Ɓayni o kadi neɗɗo foti e suɓande innde makko nden, e innde ɓiɗɗo makko on innde moƴƴere. Taw wi bahillo fii, no gasa o innama bahillo o wuuray, maa so innama garanke o wuuray, maa so innama teli o wuuray, maa so innama hayka o wuuray. Maa o sifa ɗum, ma wuuri, gasa hay wuuri on ko fii ɗum, ko fii yo wuuru. En no fof dagaaki initirgol jooni a wuuri, no gasa wuuri ko yara. Ko eni fa'al on no moƴƴi, wiyetee Salim, woni hisuɗo. Sella ina ko hisuɗo. Kala marɗo inɗe yo sansu. No sella kam ti sansa inɗe ɗe moƴƴaade, kono no sansa no inɗe. Si ɓe ari ɓe tawi inɗe ɗe moƴƴa, ɓe na jooni ko kaari weɗɗa. Wano wi'ugol barra, en tawi nene jogii taskiya. Sa yi goɗɗo ɓuri fof, oɗo ko wiyetee ko ɓuri fof, o waya. Amma wi'ugol laaɓa diina, minen jogino Maître Amadou laaɓa diina. Sella, Zeyno Abidin. Donc, yani, non, mine taskiya, kono wonaa ni taskiya towɗo. Billahi, billahi tawfiq. Ewa, o suka men ɗo, Mouhamadou Alim. Oɗo Ben makko en no faati ɗee balɗe ɗoo. Haray ɗen torani ɓe du'a. Anndi oo ɗoo mo iwa ka woɗɗi, kono tultataa darsuuji ɗin ɗoo. Haray en torike ko yarla ɗoo.